Mi anndaa noon jooni fof mi fuɗɗira ɓordeede jime ɗe. Yimre Ceerno Jalal nde. Oy, o wi, mbiɗa yetta Allah ceernam, mbiɗa jaara, mbiɗa jaara ɗo ceernam jooɓiiɗo duwaaw duumiiɗo e moƴƴere ɓernde mum alaa cikke. Njaaren Jalal ɓii Ceerno Tijjaani Seydi Ba ko ɓii defa e mbana defta e beñuwaar defta diine e bolooru neen Mayram yaa Seydi Aj. Ko yummo Habibu Ceerno, Ceerno Basiru, Ceerno Deedoy Jalal Diine Seydi Ba. Ceerno Mamoudou Jalal Diine Seydi Ba, darnde ma fof ko yo julɓe ndentu, ndenda ngona haɓɓere sakkataaɓe ndenta ndaro kaɓa e majjere wirnude ene laabi moƴƴere yoori ɓesnge luggeere. O wi Jalal Diine Seydi Ba ko aan liwi ngesa yaañi jabbere toɓi ngatamaare moƴƴe no fuɗi tantaani abbere. Remi ɗum goomu caafal, caafal yaaja paafal gooto kala heɓi caatal. Ceerno Jalal Diine Seydi Ba ko aan liggini ngenndi moƴƴere ganndal ma nafti winndere defte ma care Afrik. Njanngen ngiwen e majjere, ngurtinen sunna annabi, ñiiɓen e goonga ɗiggere, ɗiggungol alaa majjere. Njetten Allah mbajjiri tagɗo en, yonni tago men, tawi lesɗe men ko ɓakkere, sabu baaba men ko Aadama, iwdi muɗum ko ɓakkere, nuuru mum jalbi ngari men. Njetten Allah mbajjiri e Jalaluddin, caafal goomu jaŋde e kuuɓal, njettu ma njaari ɓure ma, mbiɗa ñaago tagɗo wir nder barke Hawwa e Aadama, barke Muusa e Iisa, yo Allah yombo moƴƴere.